weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sincana sincu garba ko on waktu yoni hato samban ene tawe e nder leydi Gambie gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal ñande set jewtuɗo e no waɗi jonde mum kame jagorɗe mum gam artude haaju keñoraɗo gollinde sukaɓe e nder ndeɗo henna yontere beele golle men puɗɗo ƴettede to leydi Mauritanie jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame koweta koko ɓeydoto yarude yeeso caggal nde jillu jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi kowet yilli e nder leydi Mauritanie to leydi Mali ma en jaaha toon to jeere hay kame ñooro kala ñootoɓe taweteɓe toon kame yeeyoɓe comci kala koɓe jeeyi koko ɓe jewti ko fate banggue julde fayande nde to leydi Gambie nawliraɓe ɗiɗo e nawliraɗo goto yippi ndiyam pasɗam e nawluma to nokku biyeteɗo Samban to Guinée Conakry asoɓe kanŋe waɗɓe gasɗe lugge no fewi kene fota wonde yimɓe nogas mbasi pittali mumen ko caggal nde gasɗe ɗe nder guiti e mabɓe to Côte d'Ivoire yeeyoɓe mburu natti yidde yiide mburu mumen ene yeeye bitikaji e nder leyɗe ha e pusuji kame saretaji kala to Niger ha to Burkina Faso kame Togo ha to Maroc kame Somalie ha to Inde kame Jérusalem ha to Turquie kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Amadou Sadio Ba to Libreville Gabo ko miñuma duttiɗo Demba Sadio Ba ko mawnuma duttiɗo Djibi Sadio Ba ko mawnuma duttiɗo Belli Sadio Ba ko mawnuma duttiɗo Dieynaba Sadio Ba ko banum debbo duttiɗo Ruguiyato Sy ko joom sudumuma duttiɗo Hawa Yero Sadio Ba ko ɓiyuma duttiɗo Ibrahima Yero Sadio Ba ko ɓiyuma duttiɗo Aboubacry Ba ko ɓiyuma Tokoso duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal Sinthiane Sinthiou Garbanaɓe kala e ko taari Sinthiane Sinthiou Garba kala jaltugola aduna miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue nonne kadi joom galle mabɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Yero Sadio Ba yalti aduna jamma beɗɗo heno toon to Libreville Gabo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mabɓe julɓe kala weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwawa Aboubacry Ba tambiɗo juɓɓudi weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ba makko cawdiɗo yalti aduna e neldamo duwawde jomiraɗo weletemo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ceerno Djiby Sy gandol lasrari kumpitiɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy dendindo daniyal kame ɓalayal joom leɗɗe joom bindol ha tenti noon on joguiɗo caɗele ɓesgu walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗɗo longal ko fate dañal ceerno Djiby Sy en jogui leɗɗe aɗa cafa 19 rafi won hen kadi ene safa ha 13 rafi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo so tawi ko WhatsApp walla appel normal sa ɗacci indema inde nenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bittengal annetet ko ɗon tawete ceerno Djiby Sy laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on joguiɗo ɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jawowo ko wiyete barogal sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22
80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha toon to Nioro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00 223 90 22 94 71 mbadden dando fade Ceerno Djiby Sy. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo dujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabruji men ɗemgala Pulaar kabruji men hande garatena koko fate banggue zakatul fidri woni asakala muddo hoore mo ganduɗa annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam ene summini ɗum e kala julɗo sa gorko sa debbo so tawi ka mawɗo ka suka ceerno Khalid Abdoullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي سار مسلمني ما مبلتني مام ان calmini weltare bibbe fulbe andu diina ma fof hande namdina en ko zakatul fitri asakal muddu hore ko dum sunna baddido ko nulaado Allah mo jam e kisal woni e mudum wadi dum farilla e dow kala juldo ena waddi kala mawdo kala ɗo tolni ene waɗɗi kala suka no famdiri kala ene waɗɗi gorko ene waɗɗi debbo ene waɗɗi dimo ene waɗɗi dimajo ɓayde kay ko julɗo ene waɗɗimo ko muddu e mudduji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sen ɗimima ɗum e ɓetirɗe men ne wawi wonde kiloji ɗiɗi e feccere yaltinte noon koko ɓuri wuurede e ndin ɗon leydi so tawi ko maaro koye ɗum yaltinte so tawi ko gawri koye ɗum yaltinte so tawi kadi ko haalis ñameteɗo koye ɗum yaltinte kala ko ɓuri wuurede e ndin leydi koye ɗum yaltinte so ɗum ɓenni neɗɗo ene yaltinana ɓiyum ɓayde ɓiɗɗo ala jawdi somo jogui jawdi o yaltinana hoore makko dimo ene yaltinana dimaji mum kala neɗɗo mo ganduɗa ko an jogui nafaqe makko ko an yaltinantamo asakal muddu hoore ene jiɗa yaltinde asakal muddu hoore ko adi puɗal nangue caggal nde fajiri ƴelliti ñande julde nde kono ene waɗi yaltinde ko adi ɗum fodde ñalawma walla balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ko adi ñalawma julde o so ɗum ɓenni kala jaltinde ɗum ko adi nde yimɓe juuloyta on ɗon de asakal muddu makko hoore jaɓama so tawi noon o yaltinde ko caggal nde yimɓe garti juuloyde fu moyde oɗon o dañani asakal muddu hoore ko waɗi ko wonti sadak so ɗum ɓenni sababu o ñalawma o Allah yiɗa hay goto mettina ɗum waɗi ñane hen goto fof foti ko weltade Allah waɗi ndani nalaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi ndani beele eɗen daña weltare guila en pummoyani jaltinen ko foti yaltinade ko ha laaɓa fodde heɓɓeɓe keɓa miskineɓe Allah ɓe keɓa so jomum yeehi juuloyi hakkille mum deeƴa ne andi galle to ko woni toon ko ene timmi ɗum waɗi beltoɗen julde men feeɓa hokkete noon ko neɗɗo mo ganduɗa wona jaajaɗo ko miskino Allah wona mo beleɗa foof totta so wona ɗum kadi ene wawi ngakkinde golle maɗa so ɗum ɓenni ene yiiɗa tajje korka ma haadema fummoyde mbasa wiide ha garta taƴa ene yiiɗa kadi saɗa fummoya sa yeehi sa rewi e ngol ɗo lawol saɗa arta ndewa e lawol gongol mbasa rewde e lawol ngol ndewnoɗa ngol ko ɗum ɗo woni asakal muddu hoore ganden koko waɗɗi kala neɗɗo no tolɗum poɗɗa foof koko waɗɗima ɗum noon ko foti haalede kono heewi kono saaha one faadi Seydi Sarr mi salminima ko musidɗo mon guiɗo mon Khalid Abdoullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. askal muddu hoore kan woni paas wonande korkaji men ɗi korɗen ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo soringo golle ma joɗi peewi jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo cellal ɓalli no woyi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi Sénégal kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e leydi ndi 1,394 woni ƴewdaɓe subaka hande o no gasi ɗiɗo tawane jogui oɗo hen borosa sappo e ɗiɗo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗona ñaw yimɓe sappo ko rabaɓe anda ka rabɓe ɗumen no gasi jeegomo neɗɗo keeɓi cellal mumen sappo e ɗiɗo neɗɗo ma ballite fofandu neɗɗo goto wasi hen a fittandu mum
golle ko fate bange golle sukaɓe woni emploi des jeunes eɗen gandi jaydeli leydi Sénégal jañima hen subaka hande o hakkude dawrugol kame golle sukaɓe horeji leydi Sénégal ñande aset jewtuɗo eno kame jagorɗe mum yoga e tambiɓe cate tufɗe ɗo yimɓe mbawata gollade kala ɓe jooɗima gam wostodirde miijoji ko fate bange ummanade ko ɓuuri yawde e nder ndeɗo henna yontere nde gonɗen gam fuɗɗade ƴettude sukaɓe e golle ɓen sukaɓe ƴettereɗe golle noon ko wayno sukaɓe heblaɓe to fannu jangguinde beele kadi mbatta jangguinde jangde ngarɗude e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko woni hen ƴettete koye hebloji mbatta morde mbatta ñodde taw ganduɗa ko ɗum jangguinte woni hen kadi koto banggue laaɓala pittat beddaji walla laaɓal tan ko fate banggue d'hygiène woni hen kadi koto banggue lorgol leɗɗe ene yaaji fannuji beele moni kala woɗoɗo dilli taw kadi ganduɗa ko duuɓi ɗiɗi so tawi kadi gasi koko ɓeydante lawol gotol ko wona ɗum ko so tawi dañi sakka laamu ngu ma yurnito a sakka mum en cuɓima yewtide e goto joguiɗo taw ganduɗa ko entreprise mum woni Oumar Aykon Dia hol yiyande mum e ɗiɗo hen miijoji ɗi horeji o leydi Sénégal addi. Seydi Sarr jamal galle maɗa en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma kamɓe yeeɗiyankoɓe weltare TV o ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Oumar Aykon Dia soudeur professionnel fondateur et entrepreneur de Bolmal Fabrication. Seydi Sarr en beltima e namdal ngal ko fate erago mawɗo leydi Sénégal ko fate l'emploi des jeunes mo eri gam wallude sukaɓe leydi ndi hande no gollori eyyi en nene koye men en notitoyima noddagu saabu en bindi lettre enene koye meɗen en pewni kadi kayitaji meɗen valable ɗi ganduɗa hoorema ko ɗum woni ko der namdi woni waɗoɓe financé en mbaɗi déposé gam enen yidde hebde e financement pour wawde finance entreprise meɗen o no wawa gollade no hannir ni kamma wondude centre de formation mo mbaɗɗen créé gam wawde darnude ɗumen no hannir ni gam wawde wallodirde e sukaɓe meɗen ko fati e janggugol métier e donc ko ngakki en weltade hen seeɗa tan e ko noddandu ndu noddirani saabu wona mona kala wawi notiyade ɗum tan woni ko en beltaki hen saabu noddali mbaɗi dani wawi notitoyade hen tan ko ɓe ganduɗa hoorema joom fitram golle en joom métier tigui rigui no hannir ni walla mbiyen les jeunes ɓe ganduɗa hoorema créateur des entreprises walla créateur des emplois hande ko ɓen ɓuuri wawde jogade hen doole saabu so tawi noddali mbaɗi ni noddama kayitaji ɗe ɓe namdotoɗi so tawi an a ala ɗiɗon kayitaji a wona neɗɗo joom métier walla wen fitram golle a wona neɗɗo joom entreprise hay sa notitoyima toon hande ne wodat ko ngakki ha heewi donc eɗen mbasiyo tan ha joni sukaɓe meɗen nde mbawata tigui rigui nattude e métier mbawen janggude métier no hannir ni mbawen jogade entreprise aji koye meɗen comme no docteur Abdourahmane Ka heewi wirude ni suudu meɗen gam wawde wallide sukaɓeɓe e fitram golle donc eɗen jiiɗi ɗum ɗon kadi sukaɓe meɗen ɓe mbatten hakkillaji tigui rigui gam noddali mbaɗi ni so noddama beele eneɗen keewa hen notitoyiɓe saabu hande en jii nottiɓe ne keewi machallah koɗo eɗen jii hande fedde meɗen e sukaɓe fulɓe hande ene ngakki hen saabu en gona yimɓe joom fitram golle en Seydi Sarr mo ƴeera Allah e noon Oumar Aykon Dia gardiɗo Bolmal Fabrication oɗo saha yiyandema ko wonde fayida no fewi ha joni ko toon to Sénégal keddoɗen ma en jaton to Kër Ayib eɗen gandi toon ñande jeetati nduɗo hen lewru woni hecci hanke o tettama toon kene foto wonde huuɗo yonko no fewi kono ne kadi e médicament ji taw ganduɗa koɗi ndewani lawol ko yite faux médicament giwɗo toon to leydi Gambie taw ene woni e nder frigonet goto taw kaso tawi qimama jar muɗum ma yahoy ha milliard piccal 5 million taw koye koppreje France CFA gam teskede ɗo saaha mo gonɗen leɗɗe ɗe moƴƴani ene kewi nadde yoga e nokkuji leydi Sénégal kala to Sénégal keddan ha joni accident musɗo baɗɗo kikiɗe hanki walla mbiyen jamma hanki o kikiɗe kirɗo no fewi lawol iwde raneru faade toon to Wourossogui taw kadi oto iwno ko toon to Dakaru fano ko toon to Wourossogui oɗon oto noon caggal nde o yani debbo goto jaro e duuɓi 40 wasi en fittande mum yimɓe ɗiɗo gañima hen aɓe tawe to hôpital mo Wourossogui e wiide jaynere ko pono mabɓe woni cankinoɗo ha ganduɗa jeeyi sababu
oɗona oto jangol modoma sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko ton to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalimo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kikiɗe holliti kikiɗe hanki o koɓe temedde jeeɗiɗo capanɗe jeeɗiɗo e tato neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗon boros ko capanɗe tato e goho neɗɗo kene fota wonde capanɗe tato e jeeɗiɗo keeɓi cellal mum kono subaka hande o kanko jagorɗo e konngudi makko o holliti so tawi ko toon to diwan Guidy Maka tan kene fota wonde temedere e tato neɗɗo joguiɗo oɗo henna boros ene tawe e nder oɗon diwan ko waɗa ɗon ko jeeyi sababu ɓe guitti sete timmuɗo no fewi gam wawde yurnide toon gam teskede oɗo saaha mo goɗen Guidy makko daɗɗude wonande ñaw biyeteɗo coronavirus to Mauritanie keddarena joni ma en garte kumtari cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ndin kumtari noon waɗi ko toon to leggal biyetegal Sebekha ɓe kaali konngudi mawɗi no fewi gam jokkude endam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko kadi ɓe dokki toon pañaji ko fate banggue guura taw yuɓɓi ɗum ko MRASM ko ɓen juɓɓini ndiɗon kumtari sarɗi yankoɓe ɓe leydi Mauritanie kolliti beltaki hay seeɗa e caɗele baɗɗe toon to Al-Qudsi woni toon to Jérusalem caggal ɗiɗo hen dumunnaji kala ko fitinaji mawɗi goni toon ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi ɓen sarɗi yankoɓe leydi Mauritanie mbaɗi lulde mumen subaka hande o toon to sur sarɗiyeji nde leydi Mauritanie ɓe noddi jagorɗe tati ko ɓen jogori namdede yoga e gollorɗe mumen hen jagorɗo kalfinaɗo jangde lesre kame jagorɗo kalfinaɗo jangde towde kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kam e jacingol laamu jangguinoɓe ɓe leydi Mauritanie ñande jeetati nduɗo hen lewruɗe moɓodiri kamɓene e nder leydi ndi ha e lamorgo ngo kame nder leydi ndi kala gam oɗo saha ruttanade ngal ɗo hen kuulal gam jagorɗo addi wiide kala mo ene jangguina oɗo saha koma ƴewde jangde mum ɓete ɗo tolniɗo ɗum noon oɗo saha kene fotta wonde 15 organisateur taw ko fate banggue pelle syndicat ji kolliti mbaɗi ɗum boycott jadani e goɗon miijo kono kanko jagoɗo o holliti tan ko ngati go o ngattata nonne kadi ɓen jangguinoɓe kañumenne kolliti ko ngati go ngattata nde tawno yiyande mabɓe ndeɗo hen yiyande ko nde o addi nde way tan kono ustudeɓe ni no fewi to leydi Mauritanie keddora joni ma en gatte jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame koweta kene wona duuɓi capanɗe nayyi pawɗi gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyya gila nden Mauritanie kam ene wondi e kowet ene jokkodiri sifti noon kowet duusi Mauritanie duusiri ɗum yoga e golle e nder leydi ndi ko wayno pewnugol booli kam yoga e gueɗe kala jeeyi sababu jagorɗo mo hakkude leyɗele mo leydi koweta yillima toon to Mauritanie yettini toon ɓattake wonande émira Cheikh Nawaf Al Ahmed ɓattake mum yettima hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ko fate banggue ɓoyatama mbadde jonde fayidinde no fewi jonde ƴellidde yoga e faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi kam e cehilagal duumigal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe teskima ɓen sodoɓe tebbuli taweteɓe nder leydi Mauritanie ha tenti Nouakchott oɗo saaha tebbuli ne giwraɓe kala lobbuɗi jeeyi sababu tan kirsirɗe ɗe laamu ngu waɗi yamiri ene ngakki no fewi ha jeeyi sababu ko haɗano ko ɗum woni e wadde o saaha mo gonɗen so tawi kay ko hirsude woni e yimɓe kirsa e suuɗayri gadda gona yeyde ɗum noon ɓe erima tambiɓe laaɓal oɗon fannu nde mbawata darade hen ko ɓuuri yawde e yaccade to Mauritanie keddorena joni ma en gatte ko fate banggue yaadiɓe landa IPR woni landa laamu lulde mabɓe walla mbiyen tan jonde mabɓe tataɓire e nder ndeɗo hen hitande ɓe kolliti wonande ɓe jaadi no fewi ko fate banggue goomu rewintoɓe pele wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie nde tawi kay woni ko buuña ko ene teska kay buuñare ne hende tettete ha laaɓa ko wona ɗum ko hetan ɓe Aziza kañumenne hanki kolliti metti mumen no fewi caggal nde gendarme hurli galle oɗon gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie toon to Beni Chaba ɗum nan ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi blogueur goto gonɗo e ɓoggi karale kaalowo no fewi ha wona seeɗa
biyeteɗo Mouhamed Abdullahi wuldo bunen kam tigi convocateur police subaka hande o ɗum noon ko caggal nde o yaltini windande makko heñade yaltinde windande haalde ko laaɓaka wiyeede wonde won dumbaɗo maayi toon to kaso mo Arfa ndeke ɗin konguɗi godani nden windande yirlima yogay ɓoggi karale haade mum momtede ɗum jeeyi sababu oɗo saaha wa addanama kayitol sifti noon ɓoyani tan jagoɗo kalfinade gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu hollitino koko haɓoto ɗeɗo hen penale kala jaydiyanke Mauritanajo teskiniɗo labtuɗo golle biyeteɗo Eli Abdallah kam wasi fittande mum kikiɗe hanki o toon to Rabat woni Maroc caggal balɗe seeɗa nde o haɓanno e rafi goto rafi onon folimo o yalti aduna hanki weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmottomo yafomo sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en garte kawisaji jomiraɗo e oɗo hen suka debbo taw kadi ganduɗa ko suka debbo malinajo jeeyaɗo toon to Tombouctou taw kadi ganduɗa ko étudiant ko fate fannu taw ko secrétariat jawɗon tigui woni ko yinno wadde secrétaire ɗum woni ko yinno wadde taw kadi ganduɗa joom galle muɗum taw kanko suude bo wiyete ko Halima Cissé taw kadi ganduɗa joom galle makko wiyete ko Abdelkader joom galle makko wiyete ko Abdelkader Arabia kam woni comptable e nder armée leydi Mali ɗum jogui ɓinguel dewel ne yara e duuɓi ɗiɗi caggal nde arti hen docteur gynécologue makko taweteɗo toon to Tombouctou biyeteɗo Saydou Sogba caggal nde on arti e yaññade wiide wonande nde o dañi jonte seeɗa wari toon nde on waɗimo échographie yi toon ko hawni no feewi noddi noon ɓen ɓe gollodirta nde ɓen gaari kamɓe kala nde ɓe jiiɗum jonte seeɗa pawi hen ɓe neldimo toon to hôpital mo Gabriel Touré nde o yette docteur gynécologue gono toon nde on yiiɗum nden noddi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli nde on ari nden wawi jokkodirde e hoorejo leydi ndi ni woni gouvernement leydi Mali ƴettimo en charge ni woni o nawa toon to Maroc e nder clinique privé biyeteɗo Ayni Bardia ko toon wo jibini taw kadi ganduɗa hurlimo kene fotta wonde 30 médecin ko ɓen mbawi tambade hawo jibini ɓiɓɓe jeenayo ɓen ɓiɓɓe jeenayo kala ene guuri ene celli e toon to Maroc ɓoyata ma wartu e nder leydi Mali to Mali keddana joni ma en jaa ha toon to Kaya ñotoɓe yeeyoɓe comci taweteɓe to Kaya ma en ketto koɓe jewtide e Oumar Sangota. Waleykum salam wa rahmatullahi Sar Abdoulaye Sarr ko noon tigui rigui e dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen ɗo e kayi jeere mawde e nokku ɗo wiyete marché joni joni sikki ala ɗo tayereɓe tawete tigui rigui eɗen gondi ɗo ne e commerçant ji maɓe mbaw haalande en hikkane jeereji ɗi holno mbayi eɗen gondi ɗo e musidɗo men ma waw haalande men inde makko e yettode makko ko tayer tigui rigui mbawen famde. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe wona on celli he alhamdulillah min mbiyeten ko Amadou Ndiaye noon yimɓe kewɓe gandiri kam ɗo ko Magusa Magusa noon alhamdulillahi rabbil alamin indemen yalti comme cukalel tokosel alhamdulillah mi yetta Allah naaru mum donc tayragal hikka ngal alhamdulillah yimɓe jetta Allah naaru tan ko yimɓe guuren celli kay ene kanno yettide Allah naaru yalla hollume hitande wonde takono guuren cellen ɓeyden gussay yimɓe fof ene mbiya tayragal hikka donc woni arsugu makko ɗum ɗo keɓata donc alhamdulillah tan wiyete donc rawande e hitande wona goto hitande ene yahayade hunde ustoyade uɓe hunde nde change o ene wayno oɗon koccino hen seeɗa seeɗa walla hikka caɗele mum holno wayi Seydou Ndiaye alhamdulillah koccitoɓe so goto fof arsugade mum mino kam mbiɗa hoccino seeɗa seeɗa min kam mbiɗa hoccino seeɗa seeɗa e Seydou Ndiaye yo Allah hebbin ha heewa sikki ala eɗen gondi ɗo e musidɗo menne onne ko tigui rigui commerçant mawɗo ɗo e jeere kayi mo waw haalande en kamɓene jeeyguji mabɓe comci holno wayi oɗo saaha bisimilla musidɗo tedduɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi mbaɗɗon cel basala moon bon min mbitemi ko Ousmane Niang seni ñangom ñangaji bon gom commerce ɗo min goni e kayi hande no foti duuɓi hande eyyi min commerce aji mais commerce ngal no waɗi on ne tiiɗi ha may sa yi min tiiɗi komin comoyto ko Bamako ɗomin comoyto Bamako ɗo ko jangguji woni tampine min a yahan sa wannana fof mobile hande darnama hande nana janggo kadi mobile darnama mais walla mbaynomo ɗon gara tan ha kawren mobile kadi ene darna
aɗen ɗum ne heewi probléme ɗum ene hulɓini ha no feewi tigi rigui Seydi Niang a jarama nden noon ha hande yo Allah ren o holli tigi rigui kamɓe koɓe commerce aji ɓe comoyto ko Bamako kono janguji ene keewi lawol he saaha fof koɓe postaɓe koɓe tawra fof tette hay téléphone aji ɓe gaccata nden noon yo Allah waɗanen moƴƴere on jarama ko Oumar Sangoto ɗo e Kayi on jarama Oumar Sangoto Kayi eɗen ponno yaade ha toon to Nioro gam hettade ñotoɓe yeɓe comci taweteɓe toon kono so jomiraɗo hoddiri ma en garto hen ñalawma janggo e ballal musidɗo meɗen Hammady Diallo en beltanima haynaɓe ñotoɓe ɓe ñoot ha yooɗa ɓe ñanto ha yooɗa sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Gambi paɗen ko toon to nokku biyeteɗo Sambana ko nawliraɓe ɗiɗo rendiniɓe noon ko pot kosam kono kadi ene wawi ni wiye wona haare ene gasa ma taw ko mette tan goni ɗon caggal nde goto e nawliraɓo nattoyno suudu mum leeli yejjiti pot mum kosam bo wala caggal muɗum noon debbo goɗɗo nawliraɗo nde yi poɗo nangui poɗo nayi nder suudu mum anje woto pot kosam o walde ɗon kono nde ɓe pini subakaɓe kejjo saga wendogo kanko debbo jejjinoɗo pot makko kosam nde wonamdima holto poɗam kosam woni heddi omo duka caggal nde nawli ko fini yalti wi ko min mofti ponma kosam tagui mi nawdi noon mi yiɗano findindema oɗon waktu kono ponma kosam nani kono on gurmo e gutto accani on debbo tan ɗo yuppa ɗo wulnan noon ndiyam gulɗam ko fate banggue kejjade haɗum fasi jawa ko nden tigui juurti e bettere wonande nawlum moftunoɗo oɗon pot kosam ko ɗon tigui on ɓandu mum kala larti kanko on baɗɗo ngal baɗal oɗo sawma tawi juuɗe dadiɓe e nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Diarén kanko oɗon noon debbo juppaɗo ndiyam omo tawe to suudu safara taweteɗo to Kanifani omo heɓa safara makko wasiyade yimɓe tan yo jañu ɓerɗe mumen kono kadi oɗo saaha mo gonɗen hewɓe tawtorama nde ɗum waɗi nde ɓe jangtima wona nebam ko ndiyam caggal nde hewɓe kolliti ene gasa ko nebam kono ko ndiyam to Gambi keddoɗen joni e nonne kadi Adama Barrow neeli jagorɗo mum kalfinaɗo hakkude leyɗele taw kadi ganduɗa biteɗo Mamadou Tangare toon to leydi Guinée Conakry yettini ɓattaki mum toon to galle Cheikhou Touré yaha to Alpha Condé woni hen ko wurtinde cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko nonne kadi e jarde Alpha Condé darde mum nde darino hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeegom jeeɗiɗi ha iwi wonande on biyetenoɗo Yahya Jammeh e lefol laamo sen giwi toon to leydi Gambi paɗen ko toon to Guinée Conakry tana musɗo baɗɗo toon to nokku biyeteɗo dokka noon kene tawe e nder falde Sigri kono kadi koye nokku biyeteɗo Tatakuru ko toon tana waɗi ɓen asannoɓe kanŋe waɗɓe gasɗe lugge no feewi e nder oqirdeji mabɓe ko toon tigui mabɓe kene fotto wonde yimɓe nogas kono jayde leydi wonande laamu leydi Guinée holliti ko 15 mbasen pittal men hewɓe noon kolliti ko yimɓe nogas mbasen pittal men e wiide biteɗo Cheikhou Bininou ɓe kolliti hewɓe en jiitama kono kamɓe kala ɓe mbirama ko kam woni gardiɗo conseil communal e nder oɗon diwan ko wala ɗum ko joguiɗo konngol gouvernement o woni biyeteɗo Tibou Camara holliti gouvernement o neldi toon duwaw kono Alpha Condé yidi mum oɗo sa ko luskoji luggi yo mbaɗe hen awoɓe awo fina tawa nonne kadi duppinnoɓe laaɗi mumen ɗon nokku biyeteɗo Bouchra noon e tawe nder Matam mo Guinée Conakry kan lana noon ka majjuno ha yimɓe tato mbasen pittal men ɓen kam jiitama heddiɓe noon majjuɓe cuwata o yiitede kono jiilaw ene jokki ha joni to Côte d'Ivoire fiyoɓe mburu mbatino e nder ndeɗo henno oɗo weekend woni aset jewtuɗo henno batu mabɓe noon ɓe garti e wiide laamu ngu oɗo saabi natti yidde yiide mburuji ene jeeye e bitikaji taweteɗi e leeɗe eɗen gandi ko ɗum jogui Abbas Sow en oɗo saaha mo gonɗen Abbas Sow en noon so ndenaki kame Aboubacry Dia en so ndenen gonta yeeyi mburu ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko mburu natta yeede e bitikaji taweteɗi e leeɗe kono noon kadi kame saretaji jahoji tan ne poussé kame brouettaji kame motoje kala yiddeɓe ko mburu o nde wawata rokkede valeur mum timmude tene kadi ɓe kolliti 12 nduɗo lewru mai ndu gonɗen woni tan alarba padre henno kuulal ko fate banggue ɓeydude mburu ha yetto 30 koko yettoto ɗon Arabie Saoudite e wiide ambassadeur Arabie Saoudite taweteɗo toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire biyeteɗo Abdoulaye Ben Hammed o holliti caggal nde o yuɓɓini kumtari mawdi no feewi toon to leggal kokodi ko toon sakti konngol mum ko holliti Arabie Saoudite ne heeɓi oɗo saaha mo gonɗen mahde école islamique mawɗo no feewi e nder
leydi Côte d'Ivoire taw kadi ganduɗa oɗon école omo nawda fannuji ɗi kala to Niger général Mahamad Idrissa Déby woni lomtiɗo bamum e jappere toon to Tchad yettima to ñame subaka hande o jaɓɓimama mo toon nande makko woni Mohamed Bajima ɗum noon ko jillu golle kam e cehilagal e disodira ko fati e banggue gonka hakkude leyɗele ɗiɗɗe ngol woni goo noon jillu makko gila tan ba makko yalti aduna wo lomti ɗum toon to Tchad to Burkina Faso hayso tawi woni gouvernement yaltinani kono médiaji local taweteɗe nder leydi ndi kolliti ñande aljuma kikiɗe ko tana musɗo waɗi toon to tin akfu ɗum noon ko ene tawi nder province mo o waddalana caggal nde worɓe wonɓe e motoje ngari naati e ngoɗon wuuro gudditi jeygue pelli ha jooɓi pittali no gas e joyo neɗɗo kono ɓen joguinoɓe armeji e nder ngoɗon wuuro mbawi tigui dartade kañumen ha jooɓi kene fotta wonde sappo e goho fittande ɓen joguitinoɓe armeji gam yannoɓe e mabɓe Togo ene won Togo jokkere endam hakkude Issa Yankoɓe kame julɓe jeeyi sababu monsignora gardiɗo wonande Issa Yankoɓe taweteɗo Togo yilloyima gardiɗo julɓe biyeteɗo Alhaji Inusa Brahima ardima on ardi julɓe e nder leydi Togo o yilloyima ɗum gam salmindemo e juurademo kaɗo korka tedduka gam cehilagal e jokkere ndam hakkude Issa Yankoɓe e julɓe diina l'islam taweteɓe nder leydi Togo kamɓe kala jiidi yumma e baba ndendi jaam kamɓe kala ko diineji ɗi tan ndendiniɓe ɗon to Maroc jagorɗo kalfinade cellal ɓalli haaɗi kala ko ene wiye yeyde leɗɗe walla médicament ji e booli ha e nokkuji ko wona e pharmacie kala ɗum noon police kettinaɗo oɗona fannu oɗo saaha tottama yamirore nde wawata dartinde ɗen gueɗe kala so Mali toɗɗama gonnoɗo hoorejo leydi Ghana woni John Dramani Mahama oɗo saaha kam woni dogowo koyɗe jaam toon to Mogadiscio ɗum noon ko caggal nde sarɗe yankoɓe e darade ndeɗo hitande lulino gooti gam ɓeydi manda farmajo duuɓi ɗiɗi beele jaam duumiɗo arta e leydi ndi haade mabɓe yuɓɓinde sumgoji sifti noon farmajo manda mum gasi ha laaɓi kono lundiɓe koko cali ha memi leydi e nder oɗon fannu to ende ko hawni ko meeɗa ka yiyede ha hande woni e yiyede e nder leydi ende ɗo jiiɗa kala ko pooye mayɓe ene duppe woni toon caggal coronavirus oɗo saaha koko tampiniɓe woni tan aset jewtuɗo henno ko ujunnaje nayo e temedere capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo neɗɗo woni wasɓe pittali men ɓen kala duppa koye nder on ñalawma goto sifti noon kamɓe ɗe duppat sa laari kala banggueji ko pooye duppe caggal ko wiyete wonande oxygéne ene manki toon no feewi to Jérusalem oɗo saaha ko fitinaji mawɗi goni toon ɗiɗo dumunnaji gal ɗin fitinaji noon koko fati e banggue ɗin fitinaji noon koko fati e banggue wonande police ene dari yidde ittude wonande ɓen Palestine naɓe wurɓe ɗo Jérusalem salam saratana juma al aqsa ka woni tan baytul miqdasi ɗon tigui ɓe jiiɗi ittudeɓe kono kadi ene waɗi caɗele ha tenti subaka hande o kene foto wonde yimɓe nogas nanggama ɗon e legal biyetegal Cheikh Jarhan ɗon tigui ɓe nangga kene fo neɗɗo goto wasen fittanu mum hande kaw kadi ganduɗa ɗin seppoji ko seppoji gulɗi jaw no feewi ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan holliti Israël ko leydi ceɓɓitindi no feewi rewde tan e julɓe ne fiya ene wara ha tenti ɓen julɓe taweteɓe to Jérusalem kene foto wonde temedde tato neɗɗo hanki gañama no feewi taw kadi ganduɗa koye pelɓodiral musgal hakkude armé kame police e ɓen sukaɓe e Palestine naɓe wurɓe ɗo Jérusalem ko wona ɗum ko ligue musulmane ɓen kadi kolliti hen mette mumen no feewi to États-Unis de Amérique yimɓe jeegomo mbasi pittali men taw koye welnere wotere ɓe mbaɗano toon to Colorado taw ko pello goto felli toon caggal nde o gayni fellude o artiri fetelo koye makko kono andaka holko jeeyi sababu o waɗi ɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandine kikiɗe hande o ɗo yeeso haldirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiran men